Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. يوم الجمعة 29 من شهر المحرم، موافق le 20 10e mois l'an 2017. خطبة في الطهارة. En yetti Allah tabaraka wa taala, en seeditike alaa reweteeɗo si wonaa kanko. En du'anike Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. En seeditike ko jiyaaɗo Allah, ko nelaaɗo Allah. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Ko en seede, en seeditanto mo wonde kanko Nelaaɗo o yottinii nelal ngal, o suuɗaali, o janfaaki, o ɗuytaali. O laaɓanii mofte ɗe reedu, o janfaaki ɓe. O yottinii nelal ngal, o tinnike no haanaa tinnoreede non haa mayde ƴettii mo e nder mum ko aldaa e raɓɓinɗinagol. Ko en seede ɗum, en seeditanto mo ɗum yawmul qiyaama. Haray hannde, ñande 29 lewru wi'eteendu Muharram. Si wi'aama ash-shahrul Muharram, haray ko ndun wi'etee awwalu shahra fi sana. Wa ko wi'eten kon ka calendrier annasara, en fop hay gooto alaa majjaaɗo wonde ko janvier woni premier mois, ko décembre woni dernier mois, woni 12e mois e nder année on. Hay gooto e men majjaaka ɗum. Hakada, ko wano non gooto kala e men kadi no haani anndude calendrier islamique o. Lewru wi'eteendu ndun jombende, jombente ka Pular. Wi'eteendu ndun Muharram ka Arab. Ko ndu ɗo wi'etee premier mois e hitaande hijiriya nden. Lewru wi'eteendu ndun donkin, hajjeteendu ndun e mum, wi'eteendu ndun Dul Hijja ka Arabu, donkin ka Pular. Ko ndu woni 12e mois. Ko ndu woni lewru 12ɓuru ndun e nder hitaande. Wota en hunjo calendrier ɓeya on. Ɗo ka mi dari ɗo, so on wi'ii lan ton fii kala mi waɗaali lekkol. Ene, sixième mois ko honɗum? Mi yetto on ko juin. Itti e sikke waɗuɓe lekkol ɓe. Ka wonɗon ton, so on wi'ii lan ene ni ni koye combienième mois, ko lewru jelaɓuru wonɗen ka hitaande annasara, mi yetto on ko 10e mois wonɗen. So on landike lan 10e mois ko honno wi'etee, mi yetto on ko octobre. Mi waɗaali le lekkol. Kono sabu naɓugol haqqille ɗen e mum. Si mi waawii ɗum ɗon, mi faamii ɗum ɗon, mi hunjike ɗum ɗon, pourquoi pas ka hitaande an islamique yankoore nde tawata ko nden mi dambiti e mum, fii on ɗum hatta nden ɗon kam. Ka jooɗiɗon ton, no fotani lan kadi min Abdullahi Kala so landike lan ene, ko hitaande jelaɓere wonɗen, hara mi yetton ko 1439 hijiriya. Ene, ko lewru jelaɓuru wonɗen, hara mi jaaboto ɗum ka mi dari gaa hiɗen e lewru aranuru. Ndun ko honno wi'etee? Hara mi waaway on yeetaade ko Muharram ka Arabu. Mi yeetoto on ko jombente ndu wi'etee ka Pular. Kono wallahi lazim, si en wi'ii dame ɗen ɗo yo ombe, hay gooto yaltataa si o naatuma o addani en lebbi 12 ɗin ka sanatul hijiriya, ka calendrier hijiriyankoojo, ka lebbi men. Si mo faalaa yo addu e Pular, o wi'a jombente, sabbodu paran, paran, haa ka hattoyi. Si mo faalaa yo addu e Arabu, kono wota o yaltu ɗo, o kontanaali en lebbi ɗin 12 kala. Si ɗen faalaa en waɗanay mo sulu, innen yo mo waawi kontude ka Pular, mo waawi kontude ka Arabu, kala ka o konti yo kontu tun. Kono wota o yaltu ɗo o kontaali ɗi. Fanɗay yaltay ɓe ɗo. Amma si en wi'ii kan, wota gooto yaltu ɗo, si o naatuma o kontanii en lebbi porto ɗin, yaani hitaande annasara, calendrier miilaadi on, jibinegol Iisaa, hay gooto luttataa ɗo. Naati lekkol e mo naata lekkol e fof ɗe hunji. Mi daroto mi anno janvier, février, mars, avril, mai. Mi hunjo ɗum, mi were were no haalanno. Ay landi ɗon lan kadi o min ndu lewruɗa ko combienième mois, nduɗa ko combienième, ɗum ɗon fof muɗum mi adday. Idan Muharram, ko ndu ɗo woni lewru aranuru ndun e hitaande meɗen hijiriya. Enen ka fuɗɗuɗen kontude, wonaa ñande Nelaaɗo jibinaa. Amma calendrier annasara, kamɓe ko ɓe fuɗɗi kontude, ko ñande Annabi Iisaa jibinaa, ko nden ñande woni l'an 1, hitaande nde o jibinaa l'an 1. Wonaa ñande o jibinaa, wonaa ñande o nelaa, wonaa ñande o maayi. Ko ñande o jibinaa fuɗɗaa konteede, ila hitaande nde o jibinaa, haa ka wonɗen ɗo hannde, woni hitaande duuɓi 2017. Amma enen non a anndaa ka wonɗaa ɗo, calendrier men on ko hennde tuma o demaari. Enen kadi ko hitaande Nelaaɗo jibinaa, kaa ko hitaande ɓe nelaa, kaa ko hitaande ɓe eggi, kaa ko hitaande ɓe maayi. Ka wonɗa ɗo a anda ɗum, a anda enen ko hinde tuma fuɗɗi. Enen kadi calendrier men on ko fuɗɗa kontede, ko hitande nelaɗo eggi iwi Makka seeni Madina. Ko nden hitande woni l'an 1. Ɓe woni duuɓi 10 Madina woni 10 ans. Duuɓi 10 calendrier nelaɗo accu calendrier men on ko mo duuɓi 10. Ɓe waali ɓe faati. Awa ko ila nyande nelaɗo eggi raɗa iwi Makka. Kañum e Abu Bakr rofisi suuɗi ka fammere Gharu Thawr. Embere balɗe ko ɓe suuɗi ɗon, ɓe seppi, ɓe waɗɗi haa ɓe hewti Makkatul Madinatul Munawwar. Ko ɗum ɗo ko nden nyande fuɗɗa kontede, ko nden nyande enen kadi woni l'an 1. Ko nden nyande woni awwalu sana, ko nden nyande woni premier an. Ila nden nyande heɓi ka wonɗen ɗo woni 1439 hijiriya, woni duuɓi 1439. Miɗo faala en fo yo en hunjo o ɗo calendrier men. Fotunomi julɗo a julɗo, si mi luwinte suudu, hara koye on calendrier windete resi. Fotunomi julɗo a julɗo, si miɗo jannandema lekkol, hara koye ndun ɗon lewru yoɓinten, koye ndun waɗeten vacances. Kono ma al asaf, wondude suno moolanago ɗum ɗon ala waɗude awa o moyen, bete wawe hunjade calendrier men. Hande hiɗen le 29 premier mois, 1439 hijiriya, hiɗen le 20 10e mois, l'an 2017 miladi. Ɗiɗo calendrier ji woni lolluɗi ko woni dogude kon. Kono calendrier ɓurɗo lollude on wonɗo dogude, wo hunjaɗo mo tata fof no hunji, en wiyata ko ɓuri kon, fof no hunji fayda. Ko o mo wayriteɗen wolde wiyeteɗo miladi ka annasara. Idan khutuba meɗen on hande hiɗen suɓi jangugol yottingol khutuba mo Ligue Islamique meɗen windi on. Sabu waɗugol mo mutala ko khutuba ɓenduɗo ko wonɗo munasab. Khutuba mo Ligue Islamique men on windi hande yamiri yo juulirɗe ɗen fof yottingo ko yowondiri e laaɓal. Ɓe suɓi ɗo laaɓal je ɗiɗi, ɓayi laaɓal je ɗin no ɗuuɗi. Laɓɓingol saare nden ko laaɓal. Laɓɓingol conci ɗin ko laaɓal. Laaɓugol iwa e bakkat ko laaɓal. Ɓe suɓi ni en ɗo laaɓe ɗiɗi, laaɓal janaba e laaɓal salligi. Tawɗen wota en sansu o ɗo khutuba ɗaɓɓe goɗɗum yen aru yottinen o ɗo tigiri. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Goto kala e mon no aynina, goto kala e mon kadi landitete ko ayninako. Lujuna, yani bureau, groupe, windayɓe ɓen o ɗo khutuba, heɓe aynina windugol khutuba chaque juma, ɓe waɗa khutuba ɓenduɗo, ɓe waɗa khutuba wonɗo munasab e nden jumare wonde ɗon. Awa imamuɓe juulirɗe juuluɗe juma ɗen kamɓe kadi ko ɓe hoolaaɓe, ko ɓe acciraaɓe, ko ɓe konfiyaaɓe kamɓe kadi yottingol on khutuba ɗon madama ɓe were fiyalmo ɓe tawi ella no ton ko haɗata yottine. Madama ella ala, kamɓe kadi haray ko ɓe hoolaaɓe yottingol on ɗon khutuba. Ɓeeɗa landitete si winduno, ɓeeɗa kadi landitete si yottinno. Jama wonɓe ɓen e juulirde nden yottinanaaɓe khutuba on, kamɓe kadi ko ɓe hoolaaɓe, ko ɓe ɗaɓɓiraaɓe, ko ɓe halfinaaɓe, ko ɓe ayninaaɓe, jentagol khutuba on jaɓa mo gollitira. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Goto kala e mon no aynina, goto kala e mon landitete ko honɗum non o aynina. O hiwuno ka, o hiwano, bonuno ka, bonirno mo. O yeebuno ka, yeebormo ka, hisuno. Hisuno ka, yeebino. Si yeebi, yeebi ka, yeebormo. Hada huwa. Ko piiji ɗiɗi won ɗon ka Pular. Bonirilan e mi bonni, wona gotum. Mi bonni e boni, wona gotum. Mi yeebi e yeebike, wona gotum. En yetti Allah tabaraka wa ta'ala. Musidɓe julɓe, mi wasike hoore am, min Abdullahi Kala, mi wasike on, onon kadi yo en hulu Allah. Ka golleli men e ka galleli men, hulen Allah kene e gondo e dendanangal alhaaliji meɗen ɗi. Khutuba meɗen o hande ko woni en yewtude ko fii ko yowndiri e laaɓal. Ibadallah, jiyaaɓe Allah, ittaqullah ta'ala wamtathilu awamira. Wa alamu anna taharata ibadatun wa kullu ibadatin la budda fiha min niyya. Fala yajuzu an takuna tilka tahara wasilatan lil israfi fil ma. Fa'rifu li hadha al ma'i qadaru. Qala Allahu azza wa jalla, "Wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin faskannahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi laqadirun." Jiyaaɓe Allah, hule Allah tabaraka wa ta'ala, ɗoftoɗo yamirore makko nden. Onon wonɓe daaru hinda e ɗo ka lekkolji, ila e fondateur, haa e directeur ɓe, haa e enseignant ɓe, haa e étudiant ɓe wonɓe jangude ga, haa e élève ɓe, haa e arɓe tun jentagol khutuba naata yalta. Mi alaa diwde on, mi yaha woɓɓe go. E kala ɓe khutuba on hewti hella ka groupe ji WhatsApp, Telegram, Imo e ko nandi tata e ɗum ɗo. e kala hendorɓe kadi e khutuba on hella ka réseaux sociaux ji. On fo moɗon hulen Allah tabaraka wa ta'ala, ɗoftoɗen yamirore makko nden. Anden ko wiyete kon laaɓal ko dewal. Ande non kala dewal feere wo ala ko ɓe ngal anniyane. Ko gollal aduna yankewal, immotoɗa tun romoɗa wa yolotoɗo huwa moƴƴa ma bona. Amma ko wiyete kon dewal, a immotako tun romoɗa wa yolotoɗo huwa ko alda e anniye. Ko be anniyoɗa kañum so tawi woni ko yo moƴƴu. Anden ɗum faamen ɗum. Anden non, dagotako nde laatoto ngal ɗon dewal jokkorgal fii feƴƴintingol bonnugol ndiyan ɗan funsu fansanno. Ande ɗan ndiyan no wodani ɗan eɓɓore. Ndiyan ko annduɗon kon no saaƴa. Ila e mois de mai, haa e mois de novembre, ndiyan ko yuppoto ɗum août, septembre, juin, juillet. Ɗum ɗo fof, ɗum ala ɗuuɗirde Allah, ala mo bonirde ande o eɓɓu, o tewi pas. Si woni 24 heures sur 24, ndiyan no arde heltaali, 72 heures, une semaine timmuɗo, ndiyan no arde heltaali, haray na si ko tiyoru go tuforimo, na wasi ɗuuɗol mo, o tewi pas, o eɓɓi embere ɗan ɗon ndiyan yuppoto. Inna anzalna bil ma'i bi qadar, min cippini ndiyan ɗan wondude e eɓɓore. Kala ko Allah tabaraka taala waɗi kon fof, nangel ko woni yuppaade kon fof, na wasi bonirmo, na wasi ko tiyohu nange tufi, ma ko tiyoru ndiyan tufi, ko bi qadarin, ko wondude e eɓɓore. Awa ko yeetagol ma, wona an salligotoɗo on, ko an salligotoɗo on ɓuri handude e eɓɓugol. Ko an loototoɗo longal on ɓuri handude e eɓɓugol. Ko an wuppowo on ɓuri handude e eɓɓugol. Ko an yarowo ndiyan ɗan on ɓuri handude e eɓɓugol. Ɓa an si lanni ka yaata iwata ɗon ko be sooda ma, asa ma, ɗaɓɓa ma, toroɗa ma, luttirani. Amma Allah mo tawata ka o ittata ɗon lellata, lannata, kanko e hoore makko imo eɓɓude. Itte sike yani kon ɗum waɗi si Allah waɗi ɗon, ko yo en jangu e makko, ko yo en fiino e makko. Wo min cippini ndiyan ɗan e eɓɓore, awa an kadi ñeɓirɗan eɓɓore. Ko ɗum Allah faala en yeetaade. Kanko o lellirtaake kono eɓɓi. Allah daali min jippini ɗan ɗo ndiyan, min itti ɗan ka sama, wondude e eɓɓore, fa askannahu, min naadi ɗan, min honni ɗan fil ardi ka leydi. O stoki ɗan. Si woni ndiyan ɗan ari, Allah tabaraka wa taala yeeto pelle ɗen, yo ɗe mooɓu ndiyan ɗan, ɗe stoka. Pelle ɗen ko ɗum woni magasin ji ndiyan ɗi, yani ko ɗum woni satadoji Allah tabaraka wa taala ɗi. Ndiyan wonɗan arde ɗan, ɗan ala ɓeydude ndiyan ɗan ka baaru hay sintere wootere. Ndiyan ko annduɗon kon no yuppo iwa ka asama saaƴa. Aray ɗan ɗan ka baharu sintay ɗan nder ton ɗan. E aray ɗan ɗan ka njorndi ila yaha yollito ka baaru. Ɓeydata baharu on ɗan ko wontay ɗan kanŋe e jaman, ko wontay ɗan kadi budget fii jama on wonta ka nder ndiyan. Yungotoɓe barbatonje ƴawnay ton kanŋe e kaalisi e jaman. Allah tabaraka wa ta'ala yeeto leydi ndin, si woni ɗan, ɗan ndiyan saaƴuɗan yehi ka nder baaru, woni kanŋe jooɗike ley, Allah yamira leydi ndin yo ndi pooɗutu ɗen kanŋe ɗon ngokkun, ngokkun yaltina, na non kanŋe soppitike e dunkire nokkel kaari, ma e fello nokkel kaari. Ko ɗum waɗi ko ɓuri heewde ko yoton kanŋe ɗen e jamanje ɗen no ase ko ɓuri heewde ko e dunkiji e ka paraaji. Par ce que ko ɗum ɗon yaade pooɗoya kanŋe ɗen e jamanje ɗen ka baharu, adda ɗon hande kadi jama on asa. Ko ɓuri heewde ko on yiyay no wonde e loope. Ko asa yemo, ko asa siiwa, ko asa loota. A yi'ata no ase ko ɓuri heewde kon e ngumbu laydi. Ala ɓeydude baharu. Allah tabaraka wa taala yamiran leydi ndi, yo ndi pooɗu ndiyan ɗan ndi mara. Fi on ɗum, si yehi ha mois de mars, ndiyan ala saaƴude. Pelle ɗen e kolonji ɗin, canɗi ɗin ɓeeɓi e ko nandita tawi ɗum. Hande kadi noon ƴetta masinji ma ɗin asa forage, ma ƴetta biren ma on asa koloru, ɗaɓɓitoya ɗan kas, to ko ka Allah tabaraka wa taala mari ɗan ɗon ley. O andi ɓa Allah tabaraka wa taala cippini ndiyan ɗan fewndo ka Iram, fewndo Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam. 40 jours, balɗe 40, ndiyan no saaƴude, jemma ala, ñalorma ala, wolane mo wolan ɗo wo, heltaali. Wona 40 minutes, wona 40 heures. 40 jours, balɗe 40, ndiyan heltaali, jemma ala, ñalorma ala, ndiyan no arde. Allah tabaraka wa taala ɓaawo fa alama ɗan heltu, o inni, min inni ya samau iqli ma'ak. Ko ayyo asama jogito tun no ndiyan ɗan, ta saaƴin hande kadi. Asama on fermi, ala saaƴude. O inni leydi ndin kadi, ya ardu abli'i ma'aki, an kadi ko ayyo leydi, ɓennutu ndiyan ma ɗan. On andi o wi kammu ngun yo ngu jogito tan ngu saaƴin hande kadi. O inni leydi ndin kayri kadi yo ndi ɓennu ma'aki, kono ko ndiyan ko ndi pullutuno ko yo ndi ɓennu. Jon non Allah tabaraka wa taala deƴƴi Fii ndiyan tawnoɗan ɗan asama on lanni saaƴi nde. Parce que asama on innaaka kañum yo ɓennu. Asama on ko wi'a ko yo jogi to accira ni. Leydi ndin inna yo ɓennu kayri, ko ndi kono ko maa'aki, ndiyan ko ndi tuttuno kon. Ndiyan non ko kammu ngun saaƴinno kon, honno non fii ɗan ɗon? Ɗan ɗon Allah tabaraka wa taala ƴetti ɗan waɗi ɗan stock ka pelle. Hande kadi asa koloru maɗa ndun, ma asa forage maɗa on yahana ɗan hiɗan ɗon, hattal ana hiɗan ɗon. Kammu ngun acciri ni, kono ngu siiɓitanooki ndiyan ko ngu saaƴini kon. Leydi ndin non acciri ni haa gayni, ndi yilti, ndi siiɓiti ko ndi saaƴinno kon. Allah deƴƴi fii ɗan ɗan. O wi'i asama iqli, jogito, jogito tun, acciri ni. O wi'aali abli'i, ɓennutu. Leydi ndin kañum wi'a yo ndi erniyaandi gayna, ndi yilto, ndi ɓennita kadi. Ko ndiyam mayri on ndi pooɗuno, ndiyam iwɗan ɗan ka kammu. Hay sintere wootere ndi pooɗaano ɗum ɗum ndi ɓenniti, ɗan ɗon ndimbu ɗon Allah yamiri pelle ɗen e stock yiyan ɗin, yo mooɓu ɗum ɗon jogito. Allah wi, "Wa anzalna", men jippini, "mina samaa'i", men itti ka asama ma ndiyam, "bi qaddarin", wondude e ɓore. Ay fa askannahu non fil ardi. Men naadi ɗan ka leydi, men waɗi ɗan stock, stock. "Wa inna ala dhahabin bihi laqadirun." Naɓugol ɗan jaɓita ɗan meɗen waawi. Allah sino faala o jaɓita e ndiyan ɗan. Hara ƴettay ɗo machine wi, asa ɗo 1000 mètres, asa 100 000 mètres forage, tawa yiyata ndiyam. Sina faala asa haa yumbita jeeɗaɗa ɓiri ndi yaltitoya ley ton, tawa yiyata ndiyam. Mo waawno ɗum. Kono o acci ɗon, si woni canɗi ɗin e maaji ɗin ɓeeɓi, o acci ɗon, o waɗi laawi laawi ndiyam, o waɗi stock ley gaayo en asu. Hande kadi yaltinen ɗon, ɗaɓɓiten ɗon. Faqad kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yaghtasilu bis-sa'i wa yatawadda'u bil-mudd, wa kana awfara an-nasi sha'ran muhafazatan ala al-ma' min ad-daya'i wal-israf. Haray yo en anndu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, ɓe lootorayno longal saa'iire nden gooto. Honno wiyetee saa'iire nden gooto? Ko juuɗe ɗiɗi tew laabi nayi. Waɗaa ni juuɗe maa ɗen ñeɗaa haa ɗe heewa ndiyam, waylaa ka miraw. Ñeɗitaa kadi haa heewa, waylaa ka miraw. Haa timma laabi nayi, ko ɗum wiyetee saa'iire nden gooto. Ko ɗum wonɗen etude ɗo itte muudo. Enen ko wonɗen kon wiide muudoore, ɗum naa muudoore balɗum ko saa'iire. Nelaaɗo non, ko ko etirte muudo, wi'en ko muudoore, ko ɗum woni saa'iire. Ko nden ɗon tew, ɗum woni kilo 2 e demi maaro. Eɗen anndi saa'iire nden ko ɗum ƴettata ka. Ko nden ɗon tew Nelaaɗo lootorayno longa. Ko muudoore nden gooto ɓe salligorayno, yaani juuɗe ɗiɗi tew. Ko ɗum ɗo ɓe salligorayno. Woole hiɓe ɓuri yimɓe ɓen fof margol sukundu. Anndi no goɗɗo mariri sukundu wo, ko non o mettiri ɓuɓɓinirde. Ko non o mettiri laɓɓinirde. Sa wi'aama ɗo yo goɗɗo looto hoore makko nden haa nde ɓuuɓa himo wuygi. Goɗɗo wi'aama yo looto hoore makko nden haa nde ɓuuɓa, tawa himo fembi haa laaɓi. Oɗa junngo tew ndiyan no ɓuɓɓina nde. Oɗa ko bee ko fanɗi o waɗa goble gooto, si ko yo waaw ɓuuɓude sukundu haa mema guril hoore ndi. No mari sukundu, kono ko saa'iire nden gooto o lootorayno longal, ko muudoore nden gooto o salligorayno. Fii on ɗum non enen, sa yi ka goɗɗo salligi, a sikkay ka ka paykul luuti. A sikkay ka ka iwɗo golle sembi. Idan, haray ndiyan ɗan, ɗan alaa économie sireede, fii ɓaa ɗan alaa maa ɓaa ɗan metti heɓude, hay yaaɗaa ka maayo, hay yaaɗaa ka baharu, ko yaa salligoro ndiyan seeɗa, lootoraa seeɗa, wuppiraa seeɗa. Bere ko gasata laɓɓinde conci maa ɗin, ko yaa wuppir bere ɗum fiile ka ka baharu wonɗaa. A alaa ñeɗude haa ɗan ɗuytoo sakko ɗan lanɗa. Idan ko ni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Inna taharata qismani, taharatu hadasin wa taharatu khabath. Wa la yasihhu al-jami' illa bil ma'i tahur. Wal ma'u tahur huwa al ma'u alladhi lam yataghayyar shay'un min awsafi salas, at-ta'mu wal lawnu war ra'iha. Wa lihadha naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tabawwul fil ma'i ad-da'im fi qawli la yabulanna ar-rajulu fil ma'i ad-da'im thumma yaghtasilu minhu aw yatawadda. Haray yo en anndu non ko wiyetee ko laaɓal, ko laaɓe ɗiɗi. Ko laaɓal tayre e laaɓal soɓe. Ko wiyetee laaɓal soɓe, ko lootagol longal. Ɓaawo a heɓii longal, anndi ɗon soɓe yalti e ma. Lootugol ɗum. A yehii ka hurgo, soɓe yalti e ma, ma bawle yalti e ma, lootugol ɗum. Ɗum ɗon wiyetee taharatu khabas. Bee ƴetta ndiyam ɗan laɓɓintina, loota kon ko yalti ɗon. Woni taharatu khabas. Amma taharatu hadasin, laaɓal tayre, ɗum ɗon ko fii lootagol, yaani ko laɓɓintinagol ngol e sallige e laɓɓintinagol ngol ka longal. Ko ɗee ɗoo laaɓe ɗiɗi. Wo non ɗee ɗoo laaɓe ɗiɗi kala ko teddungal ma yaahi. Waawataa dagaade laɓɓintinorgol ɗee ɗoo ɗiɗi kala si wonaa ndiyan laaɓuɗan, anndaa ɗan no laaɓi, fottanaa no laaɓi. Ko honɗan anndaa no laaɓi, fottanaa no laaɓi? Ko ɗan ɗan tawata piiji tati no timmi ɗon, kono enen en ɓeyditay gootun jooni waɗen nayi. Ɗan ndiyan ɗan anndanɗaa hoore maa couleur on sansaali, iɗan ko ɗan ndiyan. Dakamme ɗen sa maɗɗike sansaali, uure ngol ngol sa nunnike sansaali, ɗii ɗoo tati. Awa hay si sansi tawa ko huunde asli majjan on. Hiɗa ƴooga ndiyan ɗoo ka kolloru tawa ɗan wojjitaa ɗan salliga hiɗan loota e longal. Couleur majjan on sansi ka, ndiyan boɗejan alaa ka. Kono ko ɗan sansiri ɗon kon ko huunde naturel majjan, leydi boɗeeri ko ka ɗan woni ɗon. Leydi raneeri ka ɗan woni ɗon. Loope ɓaleeje ka ɗan woni ɗon. Kori kori ko woni kon ka caangol maa ka kolloru ka ɗan woni ɗon. Ɗum ɗon si sansi couleur majjan on, maa sansi lunngol majjan on, maa sansi dakamme majjan on, haray ɗum ɗon bonnaali ɗan. Ɓeyditen ɗon kadi, si tawii arii sansude ɗan ko wiyetee kon siru o, ko jilleten kon ka ndiyan, maa bidoru ndun ko batte nebban ture, maa ko batte essence, maa ko batte nebban vidange e ko nannditata e ɗum. Maɗɗoɗaa ɗan, maa nunnoɗaa ɗan, tawa essence no luuɓutude, maa siru o on no luuɓutude, maa eau de javel on no luuɓutude. Maa daama ɗum ɗon kadi ko jeyaa ɗum e asli ndiyan. Haray ɗum ɗon kadi fii lunngol sansi, maa dakamme sansi, hollaali a salligortaa, haray a salligortaa. Wi'ɗen non en ɓeyday sarti nayaɓun laaɓugol honɗum, nde tawata ndiyan ɗan ko mubaah, ko ɗan dagiiɗan. Wonaa wujjaaɗan, wonaa jattaaɗan, wonaa konternadiraaɗo affaire, wonaa ɓay tawi hari leydi maa ndin a darni fof alaa ka kolor wona. Na a jattuɗo 2 mètres kawtalɓe maaɗa ɓen wattutuɗaa, puusuɗaa bonu fii a heɓu koloru. Haray ɗum ɗoo fof ko al alaama holluɗum ndiyan ɗan ko jattaaɗan. Si leydi ndin ka ndu koloru ndun asaa ɗon jattaama, maa kayru koloru ndun ndu asiraama affaire, asuɓe ɓe yoɓaaka, maa konter on, ndiyan ɗan pompi on naadiraama affaire, maa ndiyan ɗan wujjoyaama, yaani pake on ndiyan kun wujjaama, addaama, maa bidoru ndiyan ndu wujjaama, addaama. Sarti nayaɓon ko nde ɗan wonata mubaah, ko ɗan dagiiɗan. Si ɗan laaɓii poy, couleur sansaali, odeur sansaali, dakamme sansaali, kono ko ɗan wujjaaɗan, ko ɗan waɗaaɗan affaire, haray haani la yasihhu taharatu minhu, haray haani sellataa nde ɗan laɓɓintinoree. Ɗum ko teddungal yo wi'ooɓe. Ɗum ɗoo ko jawdi gouvernement. Mi wujjay, mara problème, mara bakkaat. Ɗum ɗoo naa gooto jeyi, ko gouvernement on. Tarawo goudron on ɗoo ko gouvernement on jeyi. Sa ƴettii biiren, a yehii, a asii ɗon, a bonnii on goudron. Haray hiɗa bonni lan min Abdullahi Kaala, hiɗa bonni ministre on, hiɗa bonni directeur on, hiɗa bonni citoyenjo jeyaaɗo Lagine haa wonɗo Yoomu, haa wonɗo Kunndaara. Haray hiɗa bonni ɓen ɗon. Si tawi bee wujjaa maa bee jattaa, wakkilo wujjaa maa jattaa ko taata ko gooto jeyi. Ko ɗum ɓuri maa hayfande ndi nde wujjataa ko gouvernement on jeyi, ko population on fof jeyi kon. Si tawi gooto pet mo nanike ma, a tooñii gooto pet e nder pays on no ndikki, di si a wujjii maa a tooñii 11 millions de habitants, ko ɗum woni dernier recensement waɗaaɗo on ɗo. Hay so tawi woɓɓe goo wi'i recensement on naa goongaajo, kono le ko non ɓe waɗi officiel, ɓe yaltini. Ay, nde wujjataa ɓen ɗon, ɓen ɗon fof mo nano ma, ɓen ɗon fof wona contre ma ka darngal janngo e ka aduna ɗo, haray ko ɗum ɗa ɓuri ma hayfande haa. Ko nde tawata gootel e ɗii ɗoo sansaaɗi waɗi haada, ko ɗum waɗi Nelaaɗo Allah salla sallama haɗi nde goɗɗo bawlata e ndiyan o yitto longal e majjam maa o salligoo e majjam. Ibadallah, jiyaaɓe Allah, inna kayfatal ghusl. Jooni en anndi ndiyan gaseteeɗan laɓɓintinoreede. Laaɓe ɗen ɗiɗi kala, salligagol wo lootagol longalu. En anndi e façonji ndiyan ɗin. Jooni hiɗen naatande non jooni no longal ngal lootorte. Ibadallah, inna kayfatal ghusl min al janaba hiya. Wo annde façon no longal lootorte hiɓe addande. D'abord, ko adii kon, longal no woodi façonji buy no lootorte. Tawata hiɗi fof ɗi selli, kono hiɗi ɓurda sellude, hiɗi ɓurda moƴƴude, hiɗi ɓurda yiɗeede, hiɗi ɓurda nanndude e no Nelaaɗo Allah salla sallama non lootori non longal, maa no Nelaaɗo Allah salla sallama salligori non. Hiɗi ɓurda, kono hara non oo ɗaa kadi no selli, oo ɗaa kadi hino selli. Sifa mo ɓee ɗoo addani en on ka kutuba, ko on ɗon wonɗen addude. Wo an yatawadda awwalan wudu'ahu lissala marra marra. Wo premier si on tigi loototo longal, ko nde o salligoto salligi no o salligoranta non fii julde net, o loota laawol laawol. Ila ɗon luutondirii seeɗa e longal ngal Nelaaɗo looti ngal neene Aisha expliquani en ngal ka Bulughul Maram. Ɗon ɓe wi wudu'ahu lissalat, ɓe atti ɗon ɓe addano marra marra. Si wi'ama salligi no salligorante non juulgol net, aray labudda on tigi loota laabi tati tati. Ɓe ɗo inni nde on tigi salligoto salligande makko julde nden, wo kono hara ko laawol laawol o looti. Ɗum ɗo waɗugol ɗum ɗo ko ba'da ghusli ma bayna surrati wa rukbatayn. Wo hara non on tigi looti ila hakkunde ko woni ko wuddu ndun e koppi ɗin ɗiɗi, hara on tigi looɓiti ɗum ɗon yeeso e ɓaawo hakkunde buse ɗen e base ɗen. Buse ɗen e base ɗen ko piiji ɗiɗi wonno, wonande nanayɓe Pular ɓe faamay ɗon. Taw on tigi looti ɗum ɗon haa laaɓi, wo o salligo non no o salligoranta juulugol. En heɓi ɗiɗi no longal lootorte. On tigi looti awra on yeeso e ɓaawo, buse e base haa laaɓi, ila ka wuddu haa ka koppi en. De o salligike no o salligoranta fii juulugol tamaman tati tati, no ɓe addiri non to, no ɓe addiri non ɗo, nde wootere wootere. Woni ɗiɗi. So gayni ɗum ɗon, summa yafidul ma ala ra'si hatta yarwi. O yuppa ndiyan ɗan ka hoore makko haa o ɓuɓɓina nde. Si ko sonnaajo foti mo sanci, foti mo moori. Si ko gorko foti mo wuyingi, foti mo fembi lokaay, o lootay haa laaɓa. Nana woɓɓe no adda fatawaaji, ɓen no sonna ɓen kañum yoniiɓe nde ɓe maskata hoore maɓɓe nden tun, ɓe fofindira hoore ɗon. Allahumma la, Nelaaɗo maaki, "Inna tahta kulla sha'ratin janaba." Wo ino e ley leeɓol kala ko wi'etee kon longal. Kala leeɓol haray longal ngal no sori ley maggol. Wano si aaden tuuni, wano tuundi waalorta e ley leeɓi ɓanndu makko ɗin fop, mo heɓi janaaba foti o hoyɗiti, foti ko moodi makko maa ɓeyngu makko o yiidi, foti o jibin o gayni, foti ko sonnaajo yi'i lewru gayni, haray janaaba on kadi ko non waalori e ɓanndu makko ndun fof, waalori e ley leeɓi makko ɗin fop. La budda min al ghusl, ko bee o loota. Innaaka non ko bee yo sancu, ko yo yuppu tun ndiyan ɗan haa o tappa, o ŋaaña, o ɗibba, haa o annda hii ndiyan ɗan memi guril hoore nden, hatta yarwi, haa o ɗonɗintina hoore nden. Woni tati, lootugol awra yeeso e ɓaawo go'o, salligo ɗiɗi, loota hoore nden haa nde fow nde loppo, budde noppi e kine e gite, on tigi watta yiili fop, waare si no woodi o jago fop, e budde kine ɗen ɗo, e ɗum ɗo, e ley tonndu leyru ndun ɗo, ɗo, sa wattaali yiili ɓuuɓata, e kaaki noppi ɗin ko morlondiri gaa kon, o etto fop muɗum haa laaɓa. Woni tati. Si woni ɗum ɗon gasi, awa thumma yaghsilu sa'iral jasad. O loota denndanangal ɓanndu ndun fop. Ɓe précise, wa tahtal ibti wa ma bayna fakhday. Surtout ley nooki ɗin e hakkunde buse ɗen. Min kadi Abdullahi Kara mi ɓeydita e ka wuddu. Ɗon kadi no luge lugen ni. E wonande njanɗuɓe tata reedu ndun no waɗi ɓorɗi ɓorɗi. Ɓe townita gurol ɓanndu leeɓi ɗin e reedu ndun, ɓe loota ton e ka hakkunde kolli. Min kadi mi ɓeydita ɗum ɗon. On tigi e to sa'iri jasad. Denndanangal ɓanndu ndun haa laaɓa. Si woni o wa yabda o fuɗɗora bil ayman qabla al aysar. Toujours ara ko senngo ñaamo ngon o adori di nano ngon. So ari lootugol hoore nden, taa ko tuma o yirgiri ɗo, so o arda ɗo. So ari lootugol juɗɗen, so ko ari e ngo ɗo, o ara ɗo, ka becce men, ka koyɗe men, haa o memo yale. Ɗum ɗo non ko alhaaliji on tigi ɗin fof. Nene Aisha radiyallahu anha ɓe maaki, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammunu fi tarajjulihi wa tana'ulihi wa fi sha'nihi kulli. Wo Nelaaɗo hino hawnaynooɓe adorgol ñaamo ñaamo, ñamɗinagol ñamɗinagol, ka peeñugol, ko ɗo ɓe adorta peeñugol. Ka gosagol, ko hella ɗo ɓe adorta. Si ko sonnaajo mooroto, ko ɗo ɓe adorta. Ka wattagol paɗe e tuuba e doloke, fof ko junngo ñaamo e koyngal ñaamo ɓe adorta. Wo ko raɓɓiɗi kon, wa fi sha'nihi kulli, e denndanangal alhaaliji maɓɓe ɗin. Donc, haray o adora ñaamo ngon, o watta nano ngon. So o gayni, hannde kadi, Laawol kisal ko haray o lootike ko wiyetee kollol ngal, haa ka teppe, haa ka kolli. Ko ni. Ɗum ɗo ko lenngal, lonngal expliquangal no Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam lootorta. Jooni non, si Ibnu Adama o hino diidere nde, hino basen o, hino sumbuwal ngal, hino ley pompi on o sori, ma hino ndiyan ɗan no saaƴude. O anndi yo min miɗo lootaade lonngal. O ɓorto haa laaɓa, o roomo, o bu'ino ka nder basen ndiyam ma ka diidere ma o sora ka ley pompi. O yugu yugu no o yirgito fop muɗum. Haa o annda fop ɓuuɓi, fop ƴaari, o daroɗa. Haray o lootike lonngal tamaman. On ɗiɗo en ardaali ñeke ñeke no ardirɗen ɗa, loota wuddu taho e hakkunde wuddu e koppi taho gayna, salligo gayna, loota hoore laabi tati taho gayna, adora junngo ñaamo si yaara nano, adora beccal ñaamo se, en wallini ɗum ɗum fof ɗo en waɗaali ordre, en yaari désordre. haray longal makko ngal wa'aali wano Nelaaɗo lootori non tigi, kono haray o lootike longal. Maadaama o fiɓuno anniye adi o waɗde ko o waɗi kon, hari ko longal on lootaade. Intaha. Ko ɗum waɗi si min ni, no woodi façonji buy no lootorte. Hara en fof meɗen hunjoɗen ɗum ɗo, hunjinen ɗum ɗo ɓeynguureeji meɗen ni. Ɓe inni non, walil ghusli fara'idun wa sunanun. O longal no mari farillaaji, tata be ɗi ara, si tawi ko yo wonu a lootike. Hino mari sunnaaji, ko be ɗi ara, si tawi ko yo wonu a lootike, ko be ɗin ɗon adde. Yajibu ma'rifatu, no waɗɗii kadi anndugol ɗi. Ɓaa ko jiɓata, jiɓotoɗaa e nder ngurndan maa ɗan ko sa hajjoy maa sa hajjoyti. Amma a loototo longal maa a lootaako longal, ɗum alaa nder ton, e fof ɗin felliti. Ko jiɓotoɗaa e nder ngurndan maa ɗan ko sa ittay zakka maa sa ittata, a waɗay ngal dewal ka a waɗata. Waɗɗoto ma zakka ka waɗɗotaako ma, waɗɗoto ma hajju ka waɗɗotaako ma. Ko ɗum jiɓotoɗaa. Mais longal waɗɗoto ka waɗɗotaako, ɗum a jiɓaaki non. Parce que hay sa mara ɓeyngu ɗan nde a hoyɗitoto. Hay sa mara moodi suka sonnaajo, a yi'ay ella. Hay sa jibinta kono a yi'ay ella lewru, a mara feere ɗum. A hoyɗitoto kadi. Yajibu ma'rifatu, no waɗɗi anndugol. Amma fara'idul ghusl, amma ko wiyetee kon farillaaji longal ɗin fayi a hino ɗi. Anniyatu ko anniyagol no lootaade longal ngal no mi addirnoo non naane. An yanwiya nde o anniyoto raf'ul hadasil akbar, ɓantugol nde tayre njannde, aw raf'ul janaba ma ɗum ittugol janaba on. Anniye on non mahalluhu fil qalb, place mum ka ɓernde. Wonaa binndi ko woɓɓe addi mo loototo longal, Allahumma inni nawaytu bi ada'i hadhihi al faridati al ghusl. Allahumma inni nawaytu bi ada'i hadhihi al wudu. Allahumma inni nawaytu bi ada'i hadhihi salat. Ɗum ɗo fof ko bid'a. Al kalamatu bid'a mahalluhu fil qalb. Anniye wowleteeɗo tawa no selli wo e aduna, ko horminaniiɗo hajju ma umra, o wi'ay, "Labbayka Allahumma labbayka, la sharika laka labbayka, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka, labbayka hajjan." Ma aw labbayka umrata, ko ɗum ɗo tun anniye wowletee feññinee, tawa ko sunna, tawa no selli, tawa ko sa waɗaali kaani, sa waɗi laba. Anniye jeetati ɗin fof mahallu fil qalb, ko ya fiɓu ɗum ka ɓernde. Ko anniyagol ngol, go'o, wal muwalaatu e jokkindirgol ngol, kal wudu'i no salligortee non, wa ta'mimu zahiril jasadi e huɓintingol ɓanndu no fof bil ma'i ndiyam, wa dalki e yirgugol, ko salligiiji ɗin ɗi. Wa huwa ko woni ɗum yirgugol e huɓintingol ɓanndu ndun, huna ɗo, imrarul yadi ko rewnugol junngo ngon, ala zahiril jasadi e dow ko feeñi kon e ɓanndu ndun fof, taa ɗa felliti alaa ka junngo maa ngo rewaali, alaa ka ndiyan ɗan ilaali rewi. Wa takhlilu sha'ri e jagagol leeɓi ɗin, hoore e waare, e kala leeɓi njani ko woni e nder on tigi. Walaw katifan, hay si waare nden ko sukkunde. Wa sunanu, sunnaaji salligi ɗin e hino, ko ardugol o ordu ñeke ñeke ko ardunoɗen naane ɗa, ghaslul yadayni salasan, argol taw ka duusu sooɗo taw laabi tati haa gayna, ilal ku'ayni haa ka kolkuble, qabla idkhalihima ko adi ukkugol ɗe, ko adi sulbirgol ɗe fil ina'i e nder miran on. Wa ghasli simakhil udhnayn, e lootugol budde noppi ɗen, ko ɗum maskugol noppi ɗin, wal madmadatu wal istinshaq wal istinthar, e wuyɓagol e sorkindagol e ñittitagol. D'abord, mal farqu al madmadatu wal istinshaq wal istinthar? Différence no hakkunde ko wi'etee wuyɓagol e sorkindagol e ñittitagol. Woɓɓe no wi'a sikka ko wi'etee sorkindagol si no salligaade ko wargol. Woɓɓe ko ɗum sikki sorkindagol, ñittitagol ɗum ɗo, kamɓe ko ɗum ɓe sikki. Ko ɗum waɗata fawayɓe ɓe bonna salligi, ɓe wuyɓoo laabi nayi, wuyɓoo tutta haa gayna, ko ɗum ɓe faami madmadatu. Yiltooɓe ñeeɗa ɓe waɗa pecer, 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 kamɓe ɓe sikki ko ɗum ɗo woni sorkindagol. Ɓe wuyɓoo nde wootere pour maɓɓe, hein? Ɓe sorkindoo laabi tati pour maɓɓe. Kono haqiqa tan, ɓe wuyɓike laabi nayi. Ɗum ɗo fof ko madmada wi'etee. Ko wi'etee istinsaq e istinthar, ɗiɗo ɗiɗi kala ko kinal ngal jeyi. Ko pooɗirgol ndiyan ɗan naɓa ɗan ka ngaandi huwal istinshaq. Ko ɗum wi'etee sorkindagol. A yi'al ɓen no sorkindo. Na hunduko ko jeyi sorkindagol, ko kinal. Amma al istinthar, ko wi'etee ñittitagol, ko ɓaawo a sorkindike ɗan, ɗan ari ka ngaandi ma dow, fiifoɗaa ɗan, ɗan yalta. Huwal istinthar, ñittitagol. Sorkindagol, ñittitagol. Ko en faamu ɗum fota. Buy son siidi salligi maɓɓe, ɓe wuyɓoto ni laabi nayi, wuyɓo nde wootere tutta, waɗa non pecer, pecer, pecer laabi tati. Ara yoni jeɗi. Ara yoni nayi. Ko wuyɓo tutta, ñeɗa. Wuyɓo tutta, ñeɗa. Wuyɓo tutta, huwal madmadatu. Ko ɗum wi'etee wuyɓagol. Al istinshaq, ñeɗa, pooɗa, fiifo, yaltina. A heɓi istinshaq, a heɓi istinthar, marra marra. Ka be a heɓi nde wootere. Ñeɗita tawi ɗan lanni ɗan yonaani. Pooɗa naɓa, fiifoɗa yalta. A heɓi istinsaq ɗiɗi, a heɓi istinthar ɗiɗi. Si ɗan lanni, ñeɗita fay, si ñeɗande wotere yonanima o tati ɗo fo, na forcé ya ñeɗu. Ko forcé a sorkinoto tati, ñiititoɗa tati. Amma ñeɗugol jungo ngon nga ala kontede, si nde wotere yonanima awa. Si nde ɗiɗi yonanima awa. Si tawi ko be nde tati, sorkindande e ñittitande be ko be ñeɗande awa, ɗum ko an andi. Haray, la budda an nafham ma bayna al farqu bayna al madmada wal istinshaq wal istinthar. Haray ko yen ekkito sendiniren ɗum. O waɗa ɗum ɗo. Wa idha amarra al junubu wal haid. O ɗo wonduɗo e janaba, ma wonduɗo e fiilaye. So rewni yadahu jungo makko ngal ha jismi ka ɓondu makko kullindu fof, faqad hasala al maqsud. Haray fandu nde nden heɓike. Tawi tun o rewni ɓandu ndun, jungo ngon e ɓandu ndun fof, ndiyan ɗan rewi e fof, haray ko madama o annino ko lootagol longa, haray selli musidɓe julɓe. On faami? Haray ko ni wal ghuslu min al janaba wajibun. Lootagol janaba ɓaawo sonnaajo yi ella gayni, ma o jibini ɓesungol, ƴiƴan ɗan acciti arde, ma sonnaajo yiidi e moodi mum, ma sonnaajo on hoyɗitike, kanko ko piiji nayi. Gorko on, ɓaawo o yiidi e ɓeyngu makko, ma ɓaawo o hoyɗitike, kanko ko piiji ɗiɗi. Oɗa ko nayi, kanko ko ɗiɗi. Gootel e ɗiɗo jeego, kala ko waɗi ibnu Adama on, haray longal waɗɗike. Naatugol ka juulirde, lootaaki longal on taw no harmi. Naafere ma juulen ma jannge. Tawi noon an annda kono longal lootorte, a annda ko wiyete longal. Ila jibinaɗa haa ɗo, haray an jaga ko ɗum woni julde alaa, ja janngin alaa, hada mushkila. Haray ɗum ɗo ko probléme jano, wal iyadu billahi, Allah tabaraka wa taala dandu en. Lima thabata anin nabi, sabu ko tabiti kon ene laaɗo sallallahu alaihi wasallam, fi qawli e maako maɓɓe, idal taqal khittanan, khittanu bil khittan, wajaba al ghuslu, anzala aw lam yunzil. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, si tawi sunninanɗi ɗiɗi fotti, pourquoi non joni yimɓe no wiya sunningol sonnaaɓe dagaaki? Mara dalil ka sunna, Nelaaɗo mara dalil ka Alqur'ana, no woodi imamuɓe ɓe suusude Allah ƴawa ka gangunal kotoba, wiya teddingol sonnaaɓe mara dalil. Nelaaɗo maaki si sunninande, sunninande fotti. Ko gorko tun jogoto sunninandeji ɗiɗi? Yo, Allahumma la. Ko duhi ɗon e sonnaajo on, Nelaaɗo maaki si ɗiɗo ɗiɗi fotti memindiri. Kamɓe andi, koye soobeɓe onno, ɓe pijay woni, mani yu yalti, mani yu yaltaali, hande kadi lootagol longal waɗɗike ɓe. Ɓe memata Qur'an, ɓe natata juulirde sakko ɓe juula, ma sakko ɓe janga, ha ɓe looto longal. Idal tagal khittan bil khittan. Si fotti, si memindiri, si hawri, sunninande, sunninande, accon hakke. Ko ɓe wowli fuu mum. Haray ko wiyete ko longal waɗi. Ndiyam mani yalti yaltaali. Jon non, nokku ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, al ma'u bil ma'. Wa tayili on hadis. On hadis haray o hadis ɗo bonkoniray. Nelaaɗo maaki nokku ko, he, ndiyam longal ko lootorte ko fii ndiyam maniyu yalti. Si ndiyam maniyu yaltaali, ndiyam longal lottaako. Ɗo non ɓe maaki, si sunninandeeji ɗin ɗiɗi fotti, nokku goo ɓe maaki, ko wayta tawa o hadise ɗo. Ida jalasa alal arba, wo si on tigi jijjike e hoore cate ɗen nayi, balawal e balawal, howru e howru, si koppi ɗin nayi koɗɗi, balaaje ɗen nayi koɗɗi, debbo on e gorko on, summa jitahada qalil, wo reɓɓi gorko on tinni ɗon go kunni kanko andi ko no o geri. Wo gad wajabal ghusl, wa in lam yanzil. Wo haray longal waɗɗi kay so yaltinaali mani. Ɗo kadi wo sunninande, sunninande si hawri, wo haray longal waɗɗi kay hay si mani yu yaltaali. Wa in lam yanzil. Hay si mani yu yaltaali. Ɓe yilti ɓe maaki kadi to wonde al ma'u bil ma'. He, ndiyam ko sabu ndiyam. Kono no gerde ten, hadiseje ɗen fof no sellile he. Mada nafal ila. Ɗum wiyete fiqh. Na yen janngu tun tajwidi, yerginen, ɓowrinen, ɗo ko idgham, ɗo ko izhar, yani, ɗo ko maddu, ɗo ko ni, ɗo ko ni, na ɗum tun de. Wuri ko ngal to ɓuri jandude sa wawi dataje ɗiɗi kala e to andan. Yani o hadise ɗa no selli, mais on ɗon ko o gollitirte ko si ko koyɗol. Mo hoyɗi no fijida e debbo, mo hoyɗi no yiida e sonnaajo, mo hoyɗi no yiida e makko mbaldi mubasharatan ka koyɗol. Kono o fina o ndaara o tawa mani yaltaali e makko. Ko o ɓorni kon no yoori ken, ka o waali ɗon no yoori ken. Haray ko ɗon o hadise ɗa gollitirte, al ma'u bil ma'. Haray ko ɗon placete mo. Ndiyam ko sabu ndiyam. O, mi hoyɗi miɗo yiida e o. Kono noon ɓa ndiyam yaltaali, mi lotta ko ndiyam kadi. Ko ɗon o hadise mari valeur. Amma ka yaɓaga ka finugol, mi feeta, mi hanga ka, mi hoyɗa, mi sula. Ko kanko pas tewi ha waɗi ɗum ɗa. ɗe cate ɗa nayi memindiri, ma ɗe teddinanɗe ɗa ɗiɗi memindiri, haray ɗon na o hadise to gollitirte, haray ko o hadise ɗo gollitirte, wa illam yanzi. Ɗon a wawi si mani yaltal ɓawo tewi o waɗi o hoyɗa, haray ɗon ndiyam mani yalti yalta, haray o lototo longal. Aqulu qawli hada, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiru, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al khutbatu thaniya meɗen ɗimmo. Alhamdulillahi alqa'ili inna Allaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. En yetti Allah tabaraka wa ta'ala, daaluɗo ko Alqur'ana, kanko de mo yiɗi ɓeɗo laɓɓintinotoɓe, mo yiɗi ɓeɗo tuubay ɓe rutto. En yetti o ɗo Allahjo, en seeditike ala reteɗo sona kanko ka hutuba men ɗimmo. En du'an ke nelaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, en seeditike ko jiyaɗo Allah, ko nelaɗo Allah. Haray fii ka longal lan naali few, kono heɓi essentiel diwen, ya en tokkoɗen hande kadi ka salligi. Ɓe inni, ibadallah, inna tahara al hadis, al hadas la tatimmu illa bil wudu. Wo ko wiyete tayre nde wawata iwde sona wondude e salligagol. Wa huwa, ko wiyete salligi, shartun li sihhati salati ahadikum. Ko ɗum woni sarti ko waɗata kon yo julde goɗɗo e moɗon sellu. Fala salata liman la wudu ala. Nelaɗo maaki julde alana mo salligi alana. Wa li qawli nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." Nelaɗo maaki Allah de jaɓata julde goɗɗo e mon so tayrama. Ko wiyete tayrogol ko hendu yalti, ma soɓe yalti, ma bawle yalti, ko ɗum wiyete tayre. Amma si ko maniyu yalti, ma ko ƴiƴam fiile e ma ɓesgo yalti, haray ɗum feƴƴi ko wiyete kon tayre. Haray ɗon na salligi tun. Haray on tigi yahay ka hurgo waɗe règlement de compte taw yani lootagol longal, non si yalta ka yaasi waɗa ko wiyete kon salligi. Amma si ko bawle tun yalti, ma hendu, ma soɓe, haray ɗo règlement de compte o janoto, ala haray ko yaltugol tun salligo. Haray non julde ala na tayraɗo ha o salligo. Wa dalil wujubihi, dalil waɗɗagol ko wiyete salligi, ma dhakara Allahu azza wa jalla fi qawli. Ko kon ko Allah tabaraka wa ta'ala tutigi woni ko janti ka Alqur'ana makko. Ya ayyuha alladhina amanu idha qumtum lis-salah, kono yo gomni ɓe so immani ke julde nde, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, wa in kuntum ala junuban fatahharu, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin, walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Oɗo aya ino e Suratul Ma'ida e aya 6. Ko ɗon oɗo aya woni. Allah daali, so goɗɗo e moɗon heɓi tayre, sellantamo ka o juula, haa si o immanike julde makko nden, si wona o loota taho juuɗe makko ɗen, o loota yeeso makko ngon, lootugol yeeso ngon, ko ɗon sunna on ɓisori wiɓagol e sorkindagol e ñittitagol. O maska hoore makko nden, ko ɗon sunna on ɓisi maskugol noppi. O loota koyɗe makko ɗen. Hara en faamaari no si a faamiri aya on nde, acce on hakke. "Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum." Maskon ko'e moɗon ɗen, looton koyɗe moɗon ɗen. Si a faami ɓay ko amsahu woni ko fuɗɗora, aray fof ko yo maske. Allahumma la. Si tawi no masal ngal ko arno famsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Hara masse ɗen ɗiɗi kala arno kasra. Yani hara arno poccal. Ka ley laamu wona usuli rijlikum. Wano arduno poccal ka hoore to bi ru'usi. Wonno kadi bi arjuli. Hara masse ɗen arduno non, haray fof wiyama maskugol. Kono ko ɗum tigiri naadi Sayyidina Umar ibn al-Khattab e Usman ibn Affan waɗugol toɓɓe ka Alqur'ana e masgol Alqur'ana e sincugol gandal wi'etengal ngal nahaw. Tawi ala Alqur'ana ka jippi, tawi toɓɓe ala, mase ala, kamɓe woni ko waɗi ɗum. Par ce que yimɓe ɓen fokkiti jiiɓude, ɓe kereyi gandal wi'etengal ngal nahaw. Sa wolirini bonay, sa wolirini a wolirini, hay si konnguɗi ɗin serti fandude nden ko wotere. Sa wolirini a wolirini, hay si konnguɗi ɗin ko gotum, kono haray fandude nden serti. Hada huwa nahaw, yani telen, hella, hella. Sincen gandal ko wiyete kon hella. Hella ɗa, hella ɗa no wawi wonde gotum. Hella ɗa, hella ɗa no wawa sertude. Ko ɗum wiyete nahaw, yani hella. Fi ɗum piiji. Yani ko eɗen ko maskugol, koyɗe ɗen ko lotugol. Ko ɗum ɗo wiyete salligi. Amma addugol explication salligi on hittinen heña, ɓa leer on natina en, wawata addugol firo aya on ha joofoya ley. Ɓenni wa sifatul wudu, sifa salligi, ko on no gerete. Ida hadara al mutawaddi'u indahu al ma'u tahur falyanwi. Salligotoɗon so ɓanni ndiyan ɗan takko makko, o anni o imo salligade. Thumma yusammi, refti o wiya bismillah, ko ɗum woni premier. Bismillah non, ko on to jeeyaga ka farillaji ka, ka sunnaji, kaka sunnaaji jeyaa. Karamokooɓe goo no ina noon kaka farillaaji. Ɓe dallinora ko Nelaaɗo maako, "La salata liman la wudu'a la, la salata liman lam yusammillah." Salligi alanaa mo wi'al bismillah, ɓe dallinora ɗum. Kono haqiqatan, karamokooɓe ɓurɗo, si mi wi'i haqiqatan, yani naa mi Abdullahi Kala haqinqini legoy. Yani ko haqiqatan ko karamokooɓe njanɗuɓe goo ɓurɓe ɗuuɗude ɓen haqinqini, bismillahi kaka sunnaaji salligi jeyaa. Ɗo no diwa gootum. Ida kanal ina'u maftuh, si tawi miran on ko udditiiɗo, o joɗɗinire ka junngo ñaamo, ɗum kaka ɓure jeyaa. Wonaa ka farillaaji salligi, naa ka sunnaaji, kaka ɓure. Si ko satalde, ko pootiiru fermé joɗɗinira ɗum ɗon ka nano. Parce que ɗon ko junngo nano ngo woni ƴettude waylana ñaamo ngo. Haray ɗum ɗon kaka nano ɓuri moƴƴude jooɗorde. Si tawi ko ko udditi, haray ko ñaamo ngo woni ñeɗande hoore mum, juura e hoore nano ngon sooɗindira. Haray ɗum ɗon no holli kaka ñaamo ɓuri hanndude e joɗɗinireede. Ɗum ɗon kaka ɓure. O anndi salligi no mari farillaaji, no mari sunnaaji, no mari ɓure. Jooni noon en adday fof muɗum expliqué, nde tawnoo leer on ɓattike. Si o ɓanni ɗum, o anniyo mo salligaade. Wano e riwayaaji no ko ɓe inna, on tigi fiɓi anniye wo tuma o soodi, o wuyɓi, o sorkindi, o ñittiti. Inda ghaslil wajhi, a nokku ka yeeso, lootugol yeeso ngon, fa yanwi wo o anniyo ɗon non. Ɗum ko hella ka madhabu Imam Maliki to. Kono ko ɓuri kon ila ka ndiyan ɗan ari ɗon, ko ɓuri sellude kon on tigi anniyo ɗon. E kadi, yo en faamu defte buy no winndeede inne ko madhab Imam Malik. Ara ko almuudooɓe makko winndi, ma almuudo almuudooɓe makko, ma almuudo almuudo almuudooɓe makko. Madama non on ɗon almuudoojo ko jeyaaɗo ka madhab Imam Maliki, kala deftere nde o winndi o inna haada ala madhab Imam Malik. Nde ɗo koye hoore laawol Imam Malik. Kono ta haqiqatan si Imam Malik no wuuruno, so yii nden defte o sansayno nde. O saatayno nde, o montayno ɗum ɗa, o wattayno ɗum ɗa, o saatayno ɗum ɗa, o koorisayno ɗum ɗa. Annda sen faami, ko en faamu kala ko wi'e madhabu, hiɗa yi'a ko selli ton, hiɗa yi'a ko lo'i ton. Madhabu Imam Malik, ko Malik windiri deftere mum nde junngo mum ngo waali ma, yo ko wi'ete nde Muwatta Malik. An hiɗa wi'a ɗo ko e madhabu Imam Malik wonɗa, no gasa Muwatta Malik nde o windi e junngo makko o accine, no gasa haa hannde a yiraali nde yiitere ma nde sakko memira nde junngo ma ngo. Ko Lakhdari e Durusul Awwaliya jeyi ga jogiɗa. Ɓurɗe njanɗude nden ko Asmawiya e Muqaddima e Ar-Risala. Ko ɗe jogiɗa hiɗa inna an hiɗa anndi madhabu Imam Malik. An hiɗa anndi madhabu almuudooɓe, almuudo, almuudo, almuudooɓe Imam Maliki ɗo. Ko ɗum hanɗa woni. Imam Maliki tigi deftere makko ne a yaalla jaka, sakko mema yaaka. Ko no wiyete Muwatta o Malik. Tayyib. Awa on tigi anniyo ɗon, o wi'a bismillahi, si o gayni ɗum, on to nen. Summa yaghsilu kaffayhi salasan, o sooɗo laabi tati. Ɗum ko on to jeya, ka sunna. Jooni ɗo en addude farillaaji, adden sunnaaji, kun hewtude wo mi plasanay en kun ɗon ka sunna maaga, ka ɓure maaga, ka farilla jeya. So on tigi gayni ɗum, summa yatamadmada, wa yastanshiqu, wa yastanthiru salasa. O wuyɓo, o sorkindo, o ñittito, ɗum be laabi tati tati. Ɗiɗo fof ka sunna jeya. Hani farilla fuɗɗaaka taw. Summa yaghsilu wajhahu salasa. O loota yeeso makko ngol laabi tati. Ɗum ɗo ko on to jeya, ka farilla. Ɗum kadi ko lootande aranere nden. Ɗe lootande ɗiɗi wayritore ko on to jeya, ka ɓure. Na ka sunna de, ka ɓure. Laabudda sendindira ɗum ɗo fop. Si tawi koye salligi ma on sellu, tawi koye julde ma nden sellu, ya akhil karim, aw ukhtil karima. Ko ɓe annda ɗum ɗo sendindira ɗum ɗo. Tayyib. Min atrafil, summa yaday, so gayni refti, o loota yeeso makko e juuɗe ɗen, min atrafil asabi ilal mirfaq, ila ka sera kolli ɗo, ko ɗo wiyete sera on, haa ka soɓɓundu ga, o loota ɗum ɗon kadi, salasan, salasan, tati, tati. Summa yamsahu, refti o maska bi ra'si, hoore makko nden, wa udnayhi, noppi ɗin, marra wahida, nde wootere. Ɗon kadi, maskugol hoore nden, aller on ko farilla, retour on ko sunna. Maskugol noppi ɗin, ɗum ɗon kadi ko sunna. Ko en faam. Kono ɗum ɗo fof hawtinira inna maskugol hoore nden e noppi ɗin. Summa yaghsilu rijlay, refti o loota koyɗe makko ɗe ilal ka'bayn, haa ka kolɓule, salasa, laabi tati si laaɓi. Si wonaa ɗum on tigi ɓeyda jokka haa ka laaɓi wo, ko aldaa e pocco pacca kon ndiyam. Hada huwa al wudu'ul akmalul atam. Kutuban wo, ko oɗo salligi woni ɓurɗo timmude, ɓurɗo timmude. Akmalu wa atammu, ɓurɗo timmude, ɓurɗo timmude. No holli, no toon salligi ustiiɗo, kono le hara himo selli. Honɗum wonata ɗum? Falaw anna al insana tawadda'a fa ghasala wajhahu marra wahida, thumma ghasala yadayhi min atrafi al asabi ila al mirfaqi marra wahida, thumma masaha bi ra'sihi wa udhunayhi marra wahida, thumma ghasala rijlayhi ila al ka'bayni marra wahida, la kafa. Ko an ka, si tawi neɗɗo on ari o soɗike nde wootere, o uyɓo nde wootere, o sorkindo nde wootere, o ñittito nde wootere, o sulmo nde wootere, o loota ila soɓɓundu haa ka kolli nde wootere, nano ngol la même chose. O maska hoore nde wootere, o ronka yiltutude, o waɗani tun, o ronka artirde, o maska noppi ɗi nde wootere, o loota koyɗe nde wootere, tawi tun fof ɓuuɓi sarti dey. Tawi lootande aranere nde waawi ɓuɓɓinde fof, o aray salligi makko no selli lakkafa. Kono noon waɗen al akmalu wa atammu on jaka. Ko ɓuri timmude, ko ɓuri timmude ko yani laabi tati, inchallah. Résumé salligi on ni. Farillaaji longal ɗin, go'o go'o ko miɗo anni yaade lootagol longal. Ɗiɗi ɗiɗi, mi yuppa ndiyam ɗan ɗan mema bihi ɓandu andu. Ɗum wiyete al umum, huɓintingol. Tati on addal, mi yirga. Hara nayi mi daro tun ɗan saaƴe ya. Maa mi lukko tun ka basin mi muta, mi ƴawa, hara mi waɗoray ni, waddal. Nayi on wal muwala ko jokkindirgol ɗum heña heña. Hara tonga, ko farillaaji longal ɗin. Salligi ɗin, ko ardingol salligi on tawo, e adorgol ñaamo ngo, non hikkinira nanun ɗum, ko ɗum wiyete sunnaaji ɗin. Amma salligi premier taw, classe ngol mira on ka ñaamo maa ka nano, ko udditiiɗo maa kay ko fermiiɗo, ɗum ka kaɓure jeya. Mi anni on ɗo salligaade, kaka farilla jeya. Awa, mi wi'a bismillahi, kaka sunnaaji. Mi sooɗo laabi tati, mi wuyɓo laabi tati, mi sorkindo laabi tati, mi ñittito laabi tati, jeego, tati tati haa timmi joyi. Ɗiɗo fof ka sunnaaji jeya. Farilla en wayru ka anniiɗe. No loota yeeso an ngo yaani mi sulmo. Yanji ndin larser on ko nowru e nowru. Longere on ko ila ka wokkude ɗo, haa mema ka leeɓi hoore ɗin hatti fuɗude ɗon, taynamo teeleende. Si ko mo teeleende, o adda haa ka leeɓi ɗin duwano arde ɗon, ko haa ɗo ɗi duwano arde. Si tawi ɗi hatti ga, eɗen anndi ɗum ɗo waɗa, hono teeleende, naa ɗum ɗo. Min madabiti sha'ri ras, haa ka leeɓi hoore woowaaɗi ɗin, al mu'tad, woowaaɗi anndaaɗi ɗin. Mi sulmo, ɗum kaka farilla jeya. Mi loota juuɗe ɗen, fala juuɗe ɗen, soɓɓundu haa e hondu. Mais attention, ka lootugol ɗum buyno trompaade. Haɓe mi holla on. O yii junngo doloki am on masalan hara no fiƴi ne. Mi eto haa hatta ɗo. O yiyay buy e semisiyoy, fisortoy, e jiiba, e doloke jilbaabu, doloke kaftan tano ŋaɗi. Mi yiya hay boy, o yii, ko misal tun mi ari. Mi eto, mi ara haa ɗo, hatta ɗo fes, o yiyay ɗum buy so mbiri fii kasali. Hannde kadi mi loota, mi waɗani, mi waɗani. Nelaaɗo yiltitii goɗɗo salligi makko timmaali, embere ka feɗaandu waaloto, ma embere ka piyesiru waaloto. Ɓe maaki yo yilto salligo, salligi makko timmaali. Jooni non ila ɗo, heɓi ɗo, si mi ñori o doloke ɗo, musiɓɓe joni, ko piyesiji jelu waaloto ɗo, ɓuri 20 waaloto ɗo nder e ɓaawo. A ko en wattu leydi. Mi loota ɗum ɗo, mi gayna, mi maska hoore an nden. Aller ko farilla, retour ko sunna, mi maska noppi ɗin nder e ɓaawo ko sunna, mi loota koyɗe ɗen. Aka kolɓule fof muɗum ɓuuɓa, ɗum ko farilla. Si mi gayni, mi wiya, "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minal mutatahhirin," ɗum ɗon ko sunna. Si mi gayni, mi du'o, mi toro Allah ko mi faala toraade. Ɗum ko ɓure. En ndiwi kadi, ka jooɗagol fewta, kilaas o fewta ka funnaange si salligo, ɗum kadi kaka ɓure jeya. Kala ka fewtirɗa no selli, mais ko ɓuri moƴƴude kon fewtira ɗon, on yaafoto leere men, on yehi seeɗa hannde. Kono hari koye fiqi wonne, sen pompolu, hay ɗo le reesi mo en accu buy. Kono se reesi mo no ɓuri ɗo faamotanoo. On yaafoto ko leeɗon feƴƴiti kon. Aqulu qawli hada, astaghfirullah li wa lakum, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Mi waɗuno ɗo hutuba, neeɓi seeɗa, mi wayni yawgol hajju, mi yahuno e jam, moƴƴere feccu e jam. Mi waɗani en ton du'a, onon kadi waɗan ɗon en ga du'a. Du'aaji ɗin fof muɗum yo Allah jaabin hajjoyɓe ɓen e men, yo Allah jaɓan ɓe. Ɓe hajjoyaali ɓen, yo Allah newnan ɓe ɓe yaha. Si no hutubaama gasi, en tant que darnaaka haa wi'a qad qamati salati sallam, ka wonɗo ɗon on kaw immo. Ko hawji o ɓaale o yaata o acca imaamu makko on salminaali. Ko yo jooɗo o jento yewtere hedditinden, si imaamu no du'aade o ammina haa gayna. Salli kadi immo, haani o immotaako. O darna haa o hewta ka qad qamati salat. Ko ila ka ngol konngol ɗon wona jooɗii ɗon immoto. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. O fiqihu mo adduɗen ɗo e fiqihuji hedditiiɗi, yo Allah faamin en ɗum enen e ɓeynguureeji men ɗin e zurriyaaji men ɗin, ya ilahal awwalina wal akhirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa qumu ila salatikum. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.